Abdoul Aziz Kongo hollitaama nanngaama hecciyanke alarba, tawi ko yimɓe wiyooɓe ko ɓe konunkooɓe. O nannga caggal nde o waɗatnoo njillu e nder hoɗorde makko, adii ɓe nawde mo galle makko, caggal ɗum o nawta to nokku mo anndaaka tawo. Abdoul Aziz Kongo ko miñum laamɗo musinkooɓe Mokonaba. O waɗno yewtere e lewru faso.net e lewru jeenaɓuru yawtudu du. E nder nde yewtere hollitno wonde ardiiɓe fina tawaaji e diineeji Faso na foti daraade haa aadiiji ƴettanooɗi e laamu ƴanngal hakkunde Colonel Damiba e Capitaine Traoré lewru 10ɓuru hitaande 2022 teddine. E on sahaa, ɓe ardiiɓe njiɗno ko jam wona hakkunde ɓe konunkooɓe ɗiɗo liɓnooɓe laamuuji. Ardiiɗo keso laamu faddewu ngu, hono Ibrahim Traoré, na foti daranaade e nder geɗe goɗɗe nanondiral ngenndiwal, teddinde aadiiji hakkunde mum e fedde CEDEAO e jokkondiral e nanondiral hakkunde konunkooɓe ɓe. Ɗe geɗe gila ndeen addani ardiiɓe laamu faddewu ngu ngonka cattuka. Geɗel teŋtungel ko ɓooyaani ko, Mogonaba wiyaama heɓi yamiroore Capitaine Ibrahim Traoré ngam wonde cawroowo caɗeele e teskaade e nder konu leydi ndi, kono laamɗo musinkooɓe o jaɓaani ɗum. Ñallal caggal ɗum, miñiraawo makko nannga.